بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم فاتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا من da karako wadi na'am wadani Allah na'am wadi tan ko hore mum na'am wa balahu alaihim na'am bonande de na'am bakkato o na'am lette de na'am koy mabbe tan artata na'am ko gal kuru jangto ida qulna na'am sahande min bi na'am ndel hankadi be batti resde naam be mbiyano naam mana yobe nyam ko be kadano resde he be mbiyama kadi yobe njaltu mana ha joni be ngantini be ngantuji mabbe diya toto gala rajulani numirado wi ba iz qulna tumani min biibe udkhuluna te hazihi alqaryata ngodo wuro baytal miqdas fa kulu nyame min ha endar maggo ay su shitu nokku kala do ka digi hala kaunikum ragadan kon yanyanaabi tiende alana on nyame sunnati wurongo ko yamirore Allah bani israilen dum wadi Allah ni yebe nyane fo alquran wadkuru wadkuru ya bani israila shiftore ko Allah dan nota digi so don nata no wadkhulu natire albaba damu galgal hala kaunihim kadi sujjadan gone nayi ko to nate odon dari naam mana walla ala naam odon jara mana ha joni odon yuki naam nayo de naam enat golgol tege odon nata naam baytal miqdas naam qulu mbiye naam sa nga nyagule mon naam ko min natirte ni ko naam enna yaade naam hebbatun naam ko fukkede naam bakkatuji amin sambadi non naam alladhina ghafir naam min kafra yakum wanan de on naam khadayakum naam bakkatuji mon ko gof no don naam ko pur no don naam fof min jafo naghfir nabiyyi wa tay yaghfir walla taghfir mabni lil maf'ul fihi ma fof ene sella wa sanazidu alladhi min faybidan muhsinin yimbe mojjinde min beydana dum en baraji alladhi den be biyama non be nani be jabi kono be ngollani ben gollani alladhi fa badala wasti alladhina ben zalamu tuambe e mabbe qawlan kungul ghayra alladhi tanangul ila lahum gol be biyano biyano biye sanga nyagunde mon fukkude bakkatuji amen ko be biyani non bi ko habbatun fi sha'ratin mana be bi non gol do kungul yani woni ko be gosti gol alladhi non alladhi fa badala alladhina zalamu gawlan na kungul gol be gosti be kali no be jidiri e mana e abraniya e on saha alladhi fa anzalna min jippini ala alladhina e dow ben zalamu tonbe wa da adh-dhahiru mawdi al-mudhma nani do dum do foko Allah ne fantino e gede mabbe bonde min jippini e dow mabbe rijizan lepte nyabune wiyeda o gore mabbe chapande jeedi di ujunere kambe bani israile di do rafiji ngardi joodi dum do ko aada Allah na kala le yimbe cheli na kala le yimbe ngokki mbayno potani waade andube batti nodditaade andube natti sadabana dum misal albube natta rokkude ko jogino badata ko no endu naggeni ka pullo mana a halta gelori ala kalta ko nay endu nagge wadi ko endi nay wiyete ko endu nagge dum ko bi nagge jey rendu hendu ko endu miskineede dum kadi mana cakkoda miskineede tata birundu ko endu ko diibe mana asiyada
kuddibe mara kuddigal nala sallallahu alaihi wasallam ko haali en ko alquran haali en indu heddindu ndulo ada wadi mana julorade dabba hen gunde an jom nagge so yeyde so moftude indi neydi kala de jawdi netti wadede ni hakke allah watti mana hangadi dunnede wadde tan ko wona kambe jom tergal tan wullado yu jure tabure sambangari jama tan heba ha hew miskino ko mbode on ala dum majje dum do su juri dum woni boyar ha tan allah adda ko waydani yimbe be di o do nyabbu coronavirus ko ari ko wattude yimbe be e palasu djum ne wari ko reddude mondu o anci mon fofu yo andu annal quwwata lillahi jami'an hatta ko allah jey avionaji ndarima sadde combatji ndarima dede bombardu virus satellite ji yo poddu ganda ko do natir de kala dum yettadi baba hankan ko désolé ta tegi be bibbe kartude ko be bi yimbe ko natte le no dalla wi no en no so dum tewi on wuro hoto jalti so non ton hoto jehe islam wi no en no enen en choklaani jengine de confinement ken jangube l'islam annabi mel o jangini no fodde ken yaha joni dudu ujunere temen lay sama nayugo nani don hijriya dum non o ali ko reglude probleme aji gondi aduna wonno alquran alkarim ko dusturul lil hayat tege kala probleme mo jida so qur'an ronki solution solution ala yadu ala ko qur'an ronki reglude tege so yimbe dutti do may alquran tan ganda mana jonjul solution aji nani don dusturum to premier constitution constitution wonande ngurnde dum wadi gando goto ni wiya tabri o wi innal hayata fi zilalil qur'an ni'matun tarfa'ul umama wa tuzakkiha wurde e mbelu e les ubri al qur'an ko allah wi mbada ko hadi ngoppa no bi ya sifora ciforoda ko rentini ngoddi to da kala kada wala a wada ha hatta ya'lama hukm allah alayhi so wana ganda ko allah wi he sa wurdi dani gonata ko laddo beltido stress ala tigi tarfa ul umama leñol bangol non kadi bamtoto yaha dow goto zakkiha nabi no golle dum non yimbe ndutto e dar alquran la watana be amin tigi minasabay dumakanu nani don dum be kalkirano dum do non wadi leñol nela allah sallallahu alaihi wasallam allah fodino mana agmana dum koy adima e gandal allah poggol mudu wonde be kalketaaji do annabi o nani hen so annabi o yihina don do wado be isti far ene keddi halkare jipporago kono nerede nyabbuji e jarabuya e mana besnoji remru wasa dajeji tenke ngara nyama dum fo men jangoydu e yesu simore jeu inshallah taala e ngule chatuki ngule ki chatuki fof mana ko allah ne jarribo mana joni yimbe be leptire dum en metene dutto metene dutto dutto e gollude jamiro dutto e wodditan goppa kade tigi joku cerno mina sama bi makan ya sugun ndani do naam labi ala alladhina zalamu naam jippira e do mabbe naam rijizan lepte naam biye nyabbu biete do daun naam min as-samaa'i naam morde kam naam na kanu naam sabi ko be laati naam yafsuqun naam den jalta doftaare o do rafi daun naam arino ke de lay jahil al-zari naam bamum nala do al-salamum Cheikh Tijani radi Allahu ta'ala anhu e yummum Cheikh Tijani maayi koy odo nyabbu e nyalawmo goto mojjabi sambu wono ngani don ngani Cheikh Ahmed Tijani radi Allahu ta'ala hadani don hadani dum non do wiribe nam yino yi wana ha joni yimbe Allah Cheikh Tijani radi Allahu ta'ala hadani mo kadi ndartodi mojjereji Allah do wonno o mo andi dum hebete ko to mojjibe Allah Allah hokkima famde law mojjibe Allah kani men ngoni gendu kaaje mojjereji Allah o yehi nam jado atti nam debbo dimo nam mo pasnida nam jiduda nam dinduda inde e yettode nam e tolno nam fasiragal ne badi waaw demo jabdema o jaban ma baade ka neddo Allah nam kebata ko ko ma yimbe ngara ma Ibrahim jayen ngara Ahmad jayen Yunus en maana joni ngara de dum ara nam o waawde munje dum de wona ko wi dum wadi korba Allah mo wadi jettude o wi dum ar'an mi yafoma de wonno debbo dimo yo hibbu wi saata tege yidi jegenaaji nam bi tan ko tugaade yo ndugo ar mara ni ahmad at-tijani yibul ibadat tege ko ni natudo jimmira go rewdal de walla non dawa jooga tawal halaba tege ko seri on ko wori mubaraka e mabruka yo ettibe dan ko hobbe makko be ganduda be o rimdini o residu men ko kadi so yaaji men garo yi tege haw dañuy duubi chapande joyi e duubi nay
duubi chapande nay duubi jeegom afon duubi chapande nay duubi jeegom ko hebi ngordo lawol al ahmadiyya al tijaniyya tagal yaade timisan tagal yaade mu tunus yaade mu juri yaade marok ko arti don ngirde mo sidi ali harazi ko fotali hebani lawol tijaniyya ko xamuti ko rokuno sidi ali harazi demo dañi duubi chapande jeeg hankadi lazim o timmitina tay fer go hebi ujunere temdere chapande jeeg dañi duubi chapande jeeg munu wadi lawol go nandi e l'islam na to bangi ngaddi na l'islam ashhadu an la ilaha illallah ari dimbe be biya non golo jul na taw julde ala tay julde ala tege on sa julde ala makka hajju ala julde makka warde ala fituna khadija yalti adun julde wadda tege na ay ko nadde ndenan o do lazim gadano mo sifori ni nanay defte tari ga de fof fewbe mayi hen tari lazim woni gasan timmudi de lazim woni temedde won maybe hen tay o timman temete yo woni temete wodi maybe hen tay wazifa arani tege de wazifa arani wodi maybe tay asrul jumaati arani dum wadi eden biya min dutto insha Allah taala jawte men garoy adduide ci janiya tege insha Allah tege nani do joko Exista sa gam Musa Jumirado wi waaw o ko wad ko ru jangto exista sa sahande yarnini woni tuma de yarnini Musa annabi Musa be dabbi e makko tabi kokke badi gudeeki badi yoro wadi be bi mo hankadi min dabbi e ma be dabbirta Allah yo yarnu min ndiyam ken heñide ora eden gandi salatu mudum ne wodi dala basqiya bi qawmihi o dabbi yarnandu to Allah wonande yimbe makko wakad adashu tabi ebe dum dum fitihi be ngoni ebe amre mabbe fa qulna min biibe idrib fi min bi annabi Musa ko kanko kono min biibe yebe pi no kanko e mabbe ngondi idrib fi bi asaka e sawru man al hajara do hayre wonnonde yeso makko dem o fi hen hayre de fucciti wadi mana chawde sappo yidi jugure arde tege na leddi bani israila ko kimbe sappo e didi gonno lani do ha bibbe annabi yaquba be garo yalti mabbe ne biya bani israil jokkodira woni bani israil ne kadi ko sappo e didi gonno dem o fi sawru do fam faja tege tam seki wolti woni chewde ni ucciti minhu umarde hayre he isnata asharata sappo yidi aynan sewnde adadul asbab non kinde de ponno sewnde fof kadi hinde fewi he ena yara sewnde muudu rada wi gad ko gonga alima andi kullu unasin kala mana hajuni hinde mashrabahum yarirde mumen kala hinde andi do foti faade andi do foti yarde ko be kinde sappo yidi be gonga na dum do koy kawnide de Allah rokki amana ha joni nabillahi Musa ko mu'jiza wiyete nani don asa Musa dum ko hunde hawnide kanat fil janna sawru du wonno ko to al janna adam alayhi salam ko kayru tu gortono wadi data ashiya mana gando goto ene yimi do sawru wa adam ma'ahu unzila al udi wal asa li Musa min al asin nabat al mukarrami biyama sawru ndu ko tondu itta ko aljanna adama firti nodu jogindu ton du jippina de du moftande du wonno ko to annabi de wi'a annabi shu'aib nokku ni wi'a madiyan chabbi annababe fu ko don gonno ndaw ari ko dabira ayunude ko jabi tagal biddo debbo arde holni bammu ndaw no ndaw ari de o tawi ko yimɓe ɓe ne jooga ko annabi Musa ene jeeya ko ɓuri yawde feññinde mumɗal neɗɗo ɓaade ko gorko rentade surtout hunna horɓe Allah tigi so neɗɗo renama e ɗum tan nde hasi Allah ne wawi wadde ɗum hollude ɗum rento e geɗe keddiɗe ndeno teyiɓe ɗon ɓe mbimo wallu min nde wonno hippode woynudu ko sagataɓe sappo ɓe mbi capannayo ittata ɗum ko hippiri ɗum kanko goto tigi omo jooɗe sara lekki omo woni e ɓuɓri ko yiiɓe noon mana kamɓe koɓe rewɓe kamɓe nen cefata ɗum holko waɗi dani ɓe mbimo minen komin ɓiɓɓe rewɓe baabi amen ala so wona minen ko minen gaynata woni noon kiste jogorɗo aroyde yesso o so dewri noon yani en jahata woni noon nde ɓe gardimo de kendune waɗi o yiɓe kette caggal
woni non kam lawol ɗum woni nundal Musa tigi nani do naam tigi nani do naam ya abati stajiru inna khayra man istajarta al-qawiyyu al-amin naam ande be jetti kambe dokki babirado kudas naam kadi hasto odo naam o wanana en do naam ko cembudo naam ko kolaado tigi ko cembudo yitti hippode woynu naam ko kolaado naam o jabaani rawbe ngardo naam o anda sifa mum en no way tigi be kettu yeso cangal makko ko heeda yeso naam biya mo rawdo naam nani do tigi ni dum Allah Jibril naam yo tigi dum kadi mana ko aye jippinte fewdobe teleji naam ko dum seedi tayarabe tigi kero jofu sahi ba joro dalbe jofu kulu washaro bo kulu washaro bo yannani do naam was gaynako ma anfurata tigi dum woni Allah yarni be ndiyam wasagahum rabbuhum sharaban dahura tigi Allah yarni be ndiyam kambe ngol do leñol be disa poy didi woni kinde de am fajarat min husnata asharata aynan qad alima kullu unasin sharabahum tigi allabi kulu min bi be nyame washarabu njare tigi nyame ko Allah dagnani on washarabu njare naam ko Allah dagnani on tigi rizqillahi naam arzigi Allah naam wala ta'sal naam hoto jeheno ala kauni naam mufsidina kon bonnode naam fil ardi leydele tigi hoto bonne leydele naam hoto neddo nyam tan haara naam yara tan dum bita naam wona chandallo naam wona bewdo naam ala de gele fof so Allah rokkima dum naam walli toro dum naam rawde Allah naam e hulde Allah tigi gollude jamiro naam halum muakkada naam tigi تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم